am hol nden hunde hol ko woni sababu yatasaaluna ko eɓe namdodira anin naba'iga khabar al azimi mawɗo alladi nden hunde hum kamɓe fihi mum mukhtalifuna eɓe luulodira julɓe ɓe ene tabitinini mbiyene woodi hefre ɓe mbiya wona gonga darga ala allah gufto kan so ya'lamuna maɓe gandu so tawi jippima e maɓɓe kamɓe yedduɓe ɓe maritti kadi kalla ko noon so ya'lamuna maɓe gandu aha kalla kadi gufto so ya'lamuna maɓe gandu allawi alam naj'alil arda mbele min baɗano leydi ndi mihadan ko daɗɗateri wal jibala kaaƴe ɗe mbele min baɗano ɗe awtadan keɗe pengɗe wa khalaqnakum min tagi on azwajan ko on façon-ŋaji ɗiɗi debbo e gorko wa ja'alna min baɗi nawmakum ɗoygol mon ngol subatan ko foftere wonande ɓalli mon wa ja'alna al-layla min baɗi jamma o libasan ko ɓornateri wonande on so tawi ɓawli hay sa heddimo ɓandu meɗo hay goto andata allah wi waɗi noon wa ja'alna an-nahara min baɗi ñalawma o ma'ashar ko oɗon ngu ko wurirde wayna ko waktu wurirde ko oɗon gurda tan wa banayna min ɓamti fawqakum dow moɗon saban asamanuji jeeɗiɗi shidadan ɗi ganduɗa ko tiiɗi ɗi ganduɗa cembuɗi ñeññaɗi la yu'tharu fiha mururu zaman aduna o e ɓoyde addanta masalan asaman rappude jiida e terrasse so duuɓi mum so tawita mum ɓenni tan sa oppani sakka joni mayde ngeddugo asaman noon guila waɗi ha joni masalan dan mum gasaɗi allah wi kono wa banaynamoni min ɓamti fawqakum dow moɗon sab'an asamanuji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa shidadan tiiɗ ɗi ganduɗa wa ja'alna min baɗi sirajan lampa muniran nuɗɗuka woni nangue wa hajan ka ene huɓɓa allah wi wa anzalna min jippini minal mu'sirati fewde ummarade kamaɗe enen mbita duuɗe anani dey ummarade kamaɗe allatino ɗen hana laha an tumɗira ena yantaniɗe tobde kal mu'siril jariyati alladi danat minal haydit wayno masalan debbo o ganduɗa darɗo fiilade no wayatani kuuɗe ni ko noon mayata ma an ndiyam rajjajan ɗam ene waajo allah wi li nukhrija bihi nga hamin jaltinira sabu ndiyam ɗam habban gab wona batan e masalan anani dey ko wayno ñaaƴ ko jannatin e gese alfafan ɗe ganduɗa ko takkotir gese ɗe ganduɗa ene takkodir